kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. assalamu alaikum on bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko wone jaam fof yato ko enen ɓuuri en gartiɗo hen émission meɗen émission gonka debbo e rendo mum sa wi gonka debbo e rendo mum noon kono kewɗen wiide ni ma haalde debbo kalda e gorko kalda e suka kalda e mawɗo hande noon mbaɗa bismiɗo ene bandaɗo gorko moƴƴo ɓooyɗaɗo ɓe mbima lingu so ɓooyi e ndiyam tan ko jaam tawi toon ɗum noon min tawi makko koye jaam kawɗa ha mi salmini mi juurimama mi salmitimama mi juurimama allahumma salli ala seydina mouhamadou wa sallim jettoɗe godini tabaraka taala toɗo tedduɗo jomiraɗo joom mbaɗi e bawɗe o mbaɗi heewiɗo huno ko wona furno kono ne boya ɗemgal wona koygal kono ne tato yidde mbaɗɗo so waɗinima sammunde mere janggo e jaam kala ko dañɗa cotta ko jappeje kono wona ɗum paɗen ko salminde renndo ngo salminde sernaɓe ɓene sarifaɓe mene moƴƴuɓe meɗen kala ɗo mbiyowo asadu an la ilaha illallah asadu anna mouhammadan rasulullahi sallllahu taala alayhi wa sallam woni en naati galle mum en calmini ɗum salminagol l'islam en mbi ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh eɗen mbiya noon hoɓɓe men ɓe bisimilla mabɓe nde wonno koɗo so naati galle gadaji temedere nana e koyɗe he ittata ɗum ko bisimilla so bisimilla fooƴi noon dammugol peygol wawa faytinde ɗum mi weltanimama kawɗa ha kono mbiruɗani ni joni noon paaden koye bandiraɗo gorko hono Samba Ñang walla mbiya Estar min kam Estar mbiyanmami Estar a salminama toño assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama kadi en beltima no feewi no gowɗen wiide ni noon eɗen puddoro bisimillahi donc en jetti Allah en jetti nelaɗo en jetti serna men e waliyaɓe men en jetti jinnaɓe men en jetti aussi tawtoraɓe émission ɓe foof en jetti rendo ngo donc eɗen mbiya bisimillahi Binta mi hastanama e jarama ka moƴƴo mi tarda haadi mi aratema joni joni Baby Evans holko woni Baby Evans ha joni komin arte moon Baby Evans sen puddorima ɗon eɗen mbawi wiide Baby Evans ko Baby ko min mbiyemi ko Samba woni bacca woni Baby donc Baby Evans ko label de production jooɗiɗo France donc mbaɗo événementiel et production donc somi waɗi ɗon expliqué tan sowona taw mi ɓeydo yañade mais somi wi événementiel et production tan woni ko wayno pijirloji e ko wayno wallodirde artiste ɓe voilà ko ɗum woni Baby Evans ene wela min kadi comme no pirata ɗum par ce que won nanoɓe baabi tan ganda ko firti joni minen hande min jiiɗi ko andude hol baabi e ko baabi liggoto e golle muɗum e fof eyyi baabi no mbimami ni ko bacce bi woni sambajo o enen sambajo dewɗo e afo fof mbiyeten ɗum ko samba min dewmi koye afo donc noon haɓe mbiyami samba komi sambajo garmi e leñol men e culture halpulaar komi sambajo donc noon e nder sambajo he no temps no mbaɗɗata hen rap nde ƴettu mun fof en heewi ƴettude inde mun usta so inde nde juuti ha ɓurti jooni min somi fuɗɗima mboɗo winde texte tan mbiyami ko bacci bi woni sambajo o donc ɗon wiya ko min woni bacci bi ha ɓoysen noon gandumi bacce bi ene juuti heddi mbami abbrevié heddi ba bi ɗon baabi o yalti baabi woni bacce bi woni sambajo o donc ha joni koye culture men tan dutteɗa joni seɗen mbiya samba holton woni wuuro mumen e min jeyami ko jalluɓe région de Matam département de Kanel commune de Awre donc ko ɗon jeyami nene e baba fof ko ɗon jeeya eyyi ko ɗon woni wuuro men kawɗa ha nam
Allah jarama Samba Ñang a jarama wona gawlowul sondo kadi mi bandiraɓe gawlagu ɗiɓe wade oɗo jamanu mo gonɗen kono lamɗam waɗata ñamri ni nde wono sa hirsi dammol ma hutti a sili waɗama e banme defama deftama a meeɗi a tawi ala lamɗam wiyete ko tegum gawlagu so ala e oɗo aduna aduna o ko tegum waɗa welti e ɗum sibabude e jirani pemol bamma kono ɗum komi sammine musidɗo ma jaadiɗo ma jungo ma ñaamo alaji abousi wonko yiyata jomum tawaka en cammini ko en juurimomo en cammini kadi karalla men laaɓɗo juuɗe duusi o min kala saaha biyeteɗo Mansour Sow o ɓuuri lollir noon ko caat woni kodde woyewaɓe en cammini keso pul nan ɗo darine wiye Alassane Sow en cammini ɓe juurimaɓe ɓe duworimaɓe ɓe ko wona ɗum ko ceerno Samba darde ma tan paccirinami an holko woni golle ma hol darde ma e leñol ngol holko addanma waade no mbaɗa ni holko addanma wadde ko mbatta ko hol gartam jiiɗa hen hol tampere jiiɗa hen est ce que ɗum ɗo so yi ha yettima ɗo jiiɗa ɗo ma waɗa gartam e ma waɗa gartam e leñol ngol walla so tawi yeehi ha hakkude a dari a nanggui frein wonko bonnantuma walla wonko bonnanta leñol ngol ɗo min jiiɗi pacciranami haɗa men arde goɗɗum eyi a jarama no fewi mi weltima e question ma si beaucoup question baɗɗo important donc somi idrima tan ko mbaɗanmi ko mbaɗam fof ko production noon woni promoteur mbaɗo produire ballowo leñol koye pulaar quoi voilà production woni ballowo artiseɓe woni nalankoɓe quoi e koye noon ɗeftowo mbaɗowo accompagne donc noon e nder ɗum ɗon ko mbaɗanmi ko ko hunde mo ganduɗa ƴettumi guila wona hande sibu guilliɗiɗo artiste art mboɗo no kewi wirni art ne yaaji art o omo yaaji neɗɗo ne wawi wonde musicien ene wawi wonde producteur ene wawi wonde artiste peinturowo ene wawi wonde artiste dessinowo donc noon ha joni koye nder art e gonɗen toujours koye wonde haaliyanki voilà haaliyanki voilà ene yaaji voilà donc noon mbiɗen production o ko pour wallodirde artiste ɓe liggodirde artiste ɓe actuellement noon ko mbaɗanmi ko ɗum surtout événement gommi actuellement o on ko élection Miss Afrique Europe ko pour mawninde debbo africain pour mawninde debbo Sénégal naade pour mawninde debbo pullo donc sen mbi debbo tan ko debbo ɗum titre o quoi eyyi ɗum woni titre o élection Miss Afrique Europe pour hollirde jondam debbo taw wona jondam boowal taw ko jondam gondam nder eɗen mbiya les valeurs de la femme an enen so wiyama la beauté tan walla Miss tan kewɗen miijade ko jondam ɗam quoi mbaɗi quoi alors que debbo wonko ɓuuri yodde mum ko woni nder ko taw wona ko woni boowal ko so debbo so jikko yooɗi golle mum jooɗi balle mum jooɗi andir dari andi ko haalata on debbo ne yooɗi omo yonta e donc noon ko ɗum woni fandare oɗo élection ƴewte ko rewɓe dariɓe anduɓe to jahata anduɓe valeur mumen anduɓe to gimmi ko ɓen je élection o e kadi hollirde kadi tubakoɓe Europe to debbo africain hande e debbo africain hankkinoɓe darda ɗum ni ene serti seeɗa hande eɗen gaare moment mo ganduɗa debbo ene wawi wadde ko heewi bon somi dokki ɗo exemple Aissata Tall Sall en Mimi Touré en e woɓɓe debbo ne wawi wonde hande hay président de la république donc yimɓe ne poti andude le debbo africain ce n'est plus Bineta Tall voilà natti wonde une femme o foyre mo mijortono ni ene wawi ene gère galle mum ha feewa mais kadi ene wawi ɓurde ɗo ene wawi liggade ene wawi wonde foof ko ɗum jiɗɗen andinde tubakoɓe donc o ɗiɗon projet ji gomi ha joni koye leñol he tan faadi ha joni koye nder tan faadi production kadi kala ko gonɗa ɓurɗa titrade ko banggue ma to ko Afrique fo jeeyi mais ay no garmi ɗon de premiére émission ngaji mbami ko pulaar donc noon pour hollirde tan kam ha joni koye leñol hen gonɗen en ballodiren mabɓe par ce que 2019 nomin jaano ɗo nde min nayi ko yero en yero en Amadou ɗum fof toujours ko wallodirde leñol ngol e darade e leñol ngol donc ko nde ɗon darade dari ha joni ko toujours liggodirde leñol ngol wallodirde leñol ngol par ce que kala ganduɗo baabi min kam mbaɗa anduma mbaɗa andi capacité ma mbaɗa andi aussi ballal ma e leñol ngol kiram ma e leñol ngol ɓooyi saabu ko adi fof gaɗiɗa wadde ko rap pulaar
pulaar ngannduɗaa woɗɗe on jaltiniino single uji on mbaɗino ɗo spectacle uji fof amin jeeyano kam e fobbanooɓe on eyi kono donc sa yehii haa a dañii oɗo haggille aussi pour waɗde ni kadi ene weltina min minen kadi a wallitii min par ce que wallidde min woni hannde kala ɗo min mbaawano yettade an a yettinimo min ɗon surtout mbiya aɗa renndina les pays afrique fof ɗum ne jeeya kadi ko ɓuri welde min ɓe kadi mbaɗa namduma est ce que ene weeɓi eyi aɗa to jiita ɗo aduna hay hunde weeɓani kala ko mbiɗa ene weeɓi mataw a natani ha nder et kono kala ko pellitɗa ko ɓernde e courage et aussi détermination français ɗi mbiyata détermination ko woni fellidde donc sa felliti tan allah waɗan hen suturo par ce que allah won fof ko sababu wiyata il faut ko gimmoɗa o walluma donc weeɓani mais rien n'est impossible ala ko wawa wonde so wona ko waɗaka essayé heddi ko noon weeɓani noon weeɓani mais quand même ene wawi wonde ene wawi wonde ene muusi surtout leñol ngol ko asi walla afrique fof leñol ngol tan ko probléme leñol meɗen tan darade wiya aɗa darani leñol ɗum fof ɗum adi muusde ala ko wiide noon hannde aɗa renndina afrique fof eyyi ɗum ɗon noon kadi ay enen ken kiroɓe sa yiiɗi hoore ma guiɗɗa yidde ko leñol ma jiiɗa continent ma jiiɗa aussi culture ma jiiɗa kala ko imɓe ma donc sen mbi sénégal tan mbiɗen ko afrique min mi tawi toon france to mi tawi mali watta ko élection miss mali côte d'ivoire waɗa côte d'ivoire sénégal waɗa sénégal mauritanie waɗa mauritanie mbim pourquoi pas afrique ay élection o ɗo safalɓe ne algérien ji nani hen marocain ji nani hen congolais ji nani hen gabonais ji nani hen mais quand même ko ɓiɗɗo haalpulaar ardi ɓiɓɓe haalpuleɓe gardi porti mbaɗi porté projet o eyyi donc noon ko wona hunde wemde kam mais eɗen hen quand même eɗen cippiri hen eɗen cippiri hen hay leñol ngol eɗen jogini ɗum gueɗe goɗɗe mais haroyi inchallahu mais est ce que ko garɗa ɗo heno ko joni comme ko wayno laamu ngu e autorité ji darotodi tan ponɓe walluɓe est ce que wonɓe jiidirɗa hen eyyi ɗo kam sa ari leydi ma a idirima ɗon pour hollidde won projet mo joguiɗa pour mawninde debbo africain donc dañan tan to poɗɗa rewde par ce que a ala mbiya mboɗo jogui projet am tan gara a yindirani autorité ji walla ko wayno hon noon won autorité kam momin joddi momin kadi momin jogdi rendez vous ji ko wayno ministre de la culture en aliou sow ko wayno aussi Daouda Dia en en calmini de passage e Harouna Dia kam fof koɓe fulɓe kadi ko yimɓe andaɓe leñol he e afrique ɓen fof amin jogdemo rendez vous ministre de la femme par ce que sa haali haɓanade debbo il faut kala ministre de la femme ɓen fof amin jogde munenam rendez vous ji bon arande affaire kam état yawani mais quand même pour joddadema min jewti min ƴeewa holno min mbaɗata min ɓennina projet o eyyi en duttoto hen par ce que an ko jiɗɗa wadde ko yo allah yettote hen amin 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 namdalam gongal ko namdadema ko an tan goto walla aɗa jogui groupe gonduɗa ɗum ko namdal premier deuxièmement aɗa rondi dende heccere mbiyeɗa ko so ɗum no yoori fof ya hoɗ ɗon firti ko mbatta ko hunde mawde par ce que wiɗeɗe gollono rewɓe andi martabaji telli ɗum poti martabaji nayyi martaba debbo martaba ceerno martaba galo martaba mana lamɗo kanƴi fof so ɗi ndendi martaba debbo ɓuri tawde an no mbiɗa ko ɗum jaata ko on mission jaata debbo ene jibina ene rese ene jogui wone gueɗɗe gonɗe debbo bon joni noon an on debbo noon joni wiide aɗa toppito gurdam mum walla no foti wurdude walla ngari mum nder anda sino ngari boowal tan wonno weeɓi sa daari joɗɗanaɗen ko joɗɗo kadi mbaadi kala ɗaɗi so wona yeeso boni joni an est ce que ɗum heewi caɗele mawɗe ne hen walla ko caɗele jam jam e woni hen walla ala min kam to banggue miijam daranade debbo walla ligganade ɗum ɗi ɗewi hewde tampere kono noon konngol ñaƴƴel koye hunde jomum eyyi mi weltima sibu ɗiɗo question ngaji potata wawde wadde ha mbawen famodirde ha galle kadi gollene dow mum ko aussi équipe ko mbiɗen ko wona min goto liggoto ɗum aɗa andi ɓe mbi ko dental woni doole donc français du c'est l'union qui fait la force équipe o presque maɓe gabbo e 20 personnes très bien wonɓe france jooɗiɓe toon de passage aussi ni d' abord Babi Events d'abord
no projet o ƴetta waɗa ko union associative ko plusieurs association ndendina pour mbaɗa projet o hayso won gardiɗo quand même mais ko association ngaji kewɗi sen kaali association altes business jeeyi ɗum ko debbo malien wiye mariana traoré mon afrique a de rêve ɗum ko debbo en wiye wuleyba ko ɓiɗɗo pullo ay kon agence i ɗum ko aissata diaw solidarité et développement ɗum ko amadou kassé donc association ngaji ne keewi kanji fof ndendina kanji mbaɗata réunir baabi events donc ko équipe woni france équipe woni france ɓen liggoto toon projet o hay ko ngarmi fof kamɓe ɓene sur le terrain ha ɓene liggo e ko min noon hetti oga banggue donc noon wona min goto ɗum nantu ɗum ko dental quoi heddi ko noon ko kalla koye affaire caɗele ɗe eyyi caɗele kam debbo kam eɗen gandi voilà eɗen gandi ko jinnaɗo ko ɓiɗɗo ko fof mais quand même kadi woni gueɗe il faut tan kewa tolérance kewa muñal eyyi aɗa andi haaɓe kaala e diine ni jaafa ɗon kam so sernaɓe ɓe ngala woto wadde an mbiye debbo ko wirngo itta en mbi koko oñi debbo ko wirngo gorko itta gonga ɗumen hawa donc noon yumen hawa e bamen adama wirngo aɗa andi wirngo jiiɗa ɗum fof ne oñi en mbi sa renaki sa waɗa onca wirngo tan ko henat donc il faut tan goppira noon ƴeewa yaade ɗon sa yi debbo gorko hokke debbo kadi manque wirngo waɗani complété quoi voilà donc mi sa waɗa onca ɗum gawɗa ha jaɓani ha walla allons-y sa waɗa onca ɗum tout droit so renaki a heelat a bonnat donc noon a ƴewan tan yaadude hen weeɓani hay no mbimam ɗo ni association groupe o les associations ɓuuri hewden ko rewɓe gardiɗo men nam donc weeɓani ene tiiɗi ene waɗen haalaji ene waɗen fof mais quand même ko muñal tan e andude vraiment ko rewɓe liggodirat min eyyi mais quand même bon namdalam gongal haaloɓe pulaar mbi so jubbol lamminima sa yeehi jeere oto yiiti nebam sa fof papa hen nanmi ɗo puɗɗoɗa ko rab aɗa hen ha joni walla ka joni ɗum banggue joguiɗa goɗɗum gona ɗum walla ko hono ɗum joguiɗa walla hande kay o menat en ha namdal sabu min mboɗo jogui morso mo ganduɗa ala on ton timmi so paari kay hande o hande rab addani en ɗo mi awana mi question oɗo bintu eyyi mo waɗi ala joni kam mi kona binde jaɓo joni ko min namdo kay joni jaɓo min kam mbaɗen paari d'accord musique o en goppani mais quand même en dartin par ce que min no jaami Europe nde taw ton ko jinnaɓam nene baba no jaami nde kadi mboɗo jangga eyyi ɓe kolli kamɓe ɓe ɓuuri yidde komi jangga hami gayna jangde nde haɗam farude musique mbimi ɓe d' accord après noon ndewme konngol mabɓe continue jangde nde ko jangde nde addimi haa to gommi ɗo ɗum tagi toujours ko mbimi ko arne yaaji mboɗo liggoɗo e artiseɓe mboɗo waɗa produire artiseɓe mboɗo adda artiseɓe mais à tout moment mboɗo wawi finde mi yaltina album par ce que mi meeɗa wadde déclaré comme oppi musique eyyi ko gonnomi gommi tan ko banggue liggodirde artiseɓe e ƴewde wallodirde artiseɓe e aussi banggal jangde nde ɓeydino folde ha darti musique o seeɗa mais musique o kam ene wawi dutɗen à tout moment ene wawi kadi continue ha joni koye artan gonde eɗen jalta hen kadi mbiyanmami kanko woni deejo gollo par ce que ɗo jeetama ɗo kadi omono tambi fedde wonde ene wiye mouvement yakare leydi très bien ça te mouvement yakare leydi yimɓe wonɓe hen ɓe ko yimɓe wonɓe fayida kadi kanko mo woni cukalel kadi e no tambori ɗum ɗonne haqqille o no deeji eyyi ɗum ko mawɗum haadema ko arde toon il faut mi yettina question mi yettade o ay hande sinno ko aljuma wonno tan yomil jumati ko an wonɗo almami kemin mbiyama ko ya hutbin par ce que almami wawa julnude tan wonta julgoyil mbayɓe gueygueɓe ɗe ko résumé ji ɗum tan mbaɗna min ko mbaruɗa wadde tan mbaɗa ɗum ɗo seeɗa oɗo jamanu no wayi musini yimɓe nana ƴettude réseau sociaux ji yimɓe nana ƴettu halifaɓe diine aduna o hande sinno ko deftere wonno wiyete ko wili seeɗa tan termuji tan pawdirɗi seeɗa tan mbajoɗa ɗo yimɓe no foti fade foof taw koye dow ram yimɓeɓe paama aɗa mbawɗo beddetake voilà ɗum tan jinmi mbawɗo fotani bettede bon an gabbirɗa ko banggue ram non e joni mi arta e Binta mi rutto e ma ala min mo gara e ha para pa e Binta kana muñal mo ha pare no waynade non daro parce que hande mbaɗa yiɗo fa o waɗane morceau ji ɗiɗi non wallam seeɗa min kam toon mi ha min ko gummi koye namde question ngaji jogimi ko parɗo ko préparation gonmi min ona yettin ɗon tan après eyyi aɗa minen hamin jogino son goto
o de ko jamanu waylo très bien on jombo day wara donner référence ɗum min jiɗi on wiide ko duniya hande o ko waylo gonden koye jamanuji waylo duniya hande o ko waylo diine aada wonti heɓɓo werlo ana ɗum fof ko jamanu waylo donc noon ɗi ko songu jami ɓoyɗi mo binda min mofti e an kam joni wonko jiiɗa hen non aɗandi wonni aɗandi jolfuɓe mbi jaɓorol noon mais fanci ha jolfuɓe mbi jinne lum maggat desene mara lumudako jaw gone kala ko jinne naywi wadiro kom ɓiñide sukaɓe quoi on joni binta mi fawɗon ɗum naji noon c'est très bien ay seeɗa mbaɗa ɗo ala min kam min ceertan taw par ce que omo andi morsam ham sala eyyi ar mi jaaba question ma o haalde hunde wonde important woni mouvement yakare leydi sa nani yakare leydi tan ça veut dire ko avenir leydi ko ɗum ne kadi ko de passage kanko woni président o jaɓani haalde o jaɓani memde ɗon o jaɓani memde mais kanko woni président mouvement yakare leydi abou sy woni vice président donc e woɓɓe adi hay ñanden min mbaɗi ɗo réunion donc fedde darinde fedde vraiment haɓantoɓe pour haalpulareɓe keɓa hujju munen ɗam ha vraiment kala haalpulaar gonɗo e leydi he joguiɗo yakare e leydi he beele yakare nden yetto ɗum par ce que ko balle ƴewre wallede guilay miskineɓe guilay yimɓe moɓe ngala doole handicapé ji donc ɗum ɗon woni mouvement yakare leydi heddi ko noon ko nde waɗa société ko rawande sosa hamin liggo e mayre kanko binto noon kanko ɓuuri kam andude fedde nde deuxième question ko ɓuuri kam andude heddi ko goppidi mum hande ko annamde par ce que sa yi namde ma ɓeɗo fedde par ce que an toujours so yimɓe ndewe ma tan ñande foof an ko hakkude ballal jiilotoɗa comme yimɓe ɓe ne poti wallede miskineɓe ne poti wallede ñawɓe meɗen hôpital uji meɗen par ce que mouvement yakare leydi ko ɓuuri mi welde hen ɗum ɗon ne jeeya hen samba sa haali tan o wi beele hôpital uji meɗen ɗi mbaɗe ledde kadi ɓe cellani ɓe ngala ko safrori ɓe daña no cafrira ɗum kadi ko joguiɗo ɓerde tigui rigui ko wawi ɗum te mouvement yakare leydi aɗa waɗi hen jungo ma no fewi hol ngoɗon miijo holnoon toujours ardita e ma eyyi ko noon tan no mbiɗen ni sibno ko kalɗa ko ɗum tan toujours ballal par ce que aduna neɗɗo kala ko gonɗa e dow mum toujours so yeccito caggal tan allah ne heewi wondude ma donc min guila puɗɗi hay ɗum noon mbatten ɗo projet o mbatten ɗo toujours darden ko wallude rewɓe étudiant uji wallude rewɓe handicapé ji wallude hollirde aussi debbo ne jogui valeur donc en jogui hujju mum surtout rewɓe men fuudan mbayi tampude ay jiiya debbo ñalla ƴogde ñalla wuppude ñalla ɗum nindi ay batte ala possibilité ala jomumen tampere gonde e sukaɓe foof donc saɗa miijo ɗum noon tan toujours an jiiɗa ko wallude eyyi oɗo mouvement yakare leydi kadi même chose toujours ko yakare leydi yimɓe en jogui yakare en jogui jikki kono ngala no yakare nde yetti kono est ce que aɗa waɗi sorale e dow ballal ngal mbiyata rewɓe ngal aɗanni hande aɗanni haala rewɓe ene guppa ene tampi ene ɗum ɗo ma woto worɓe tikkanɓe mo noon ma woto worɓe tikkanɓe mo eyyi ma woto worɓe tikkanɓe mo par ce que hande woto foof ma wi on ji min debbom nan ɗo jooɗi saram ene ƴoganami ene ɗum ɗo est ce que so nani ko samba haalata ko non aɗa andi debbo aɗa ɓuurmi anjude e debbo aɗa ɓuurmi anjude e gorko min worɓe ɗiɗi ɓuurmi anje e worɓe gorko piyowo debbo walla gorko ussowo debbo sa ƴeewi hakkude ma e debbo golle debbo gollotoma ɗe yumma tan waɗanoma ɗum so tawi a hoyni debbo walla a wiya ɗum adara ko celle moƴƴa joni noon min ɗiɗo duuɓi fof mbaɗi jiiratno neɗɗo bawɗo ram mbaɗi jogui ɗo min kam mi wawa yimde ram kono mbaɗi jogui ɗo téléme goto jiɗmi ko nawaramo sa nawimo hayso wona an yawa almuɓe ɓe dokka ɗum waɗa ɗum ram mbaɗani so waɗama e leñol ngol tan ko hunde welde mbaɗi ɗi sa yeehi mbiya mbaɗi ni namdi mbaɗi ni namdi namdam fuɗi waare namdi bati fuɗi waare namdam majji waare kada aɗani waɗa rabde waɗa nam bati pardon oto bolnam aɗani waɗa rabde heɗo comme ñimɓe ko wallam so bolnani
mbaɗi nehi ndamdi mbati nehi ndamdi ndamdam fuɗi waare ndamdi mbati fuɗi waare waare ndamdam maji waare ndamdi mbati maji koccumi waare mi anda ko waare ndamdam anda ko waare ndamdi mbati o waɗira e kawɗa e dow ɗum ɗon mbaɗe signalé e joni aɗa wawi haalde konngol cakkitigol tan mbaynoroɗa haade mi haɗum waynade kam mami haalana yimɓe ɓe eɗen jiɗi yaade dumgour alpha hawroyde ceerno cheikh yuma kan li mo ganduɗa ko almude ceerno hamme baba talla woni ɗon ko ceerno mouhamadou lamin ceerno cheikh yuma kan o pesani 50 kilos kadi ceerno so heewi ganda walla heewi martaba walla heewi moƴƴere hewata dole ko kanko taweten toon so Allah jaɓi ko lawol watta laabi 45 mbaɗa ñaago yimɓeɓe yo jaahe jaam garta e jaam ko wona ɗum komi salmini dennagal yeeɓiyankoɓe men ɓe fof ko wayno Allah jaali wadde en kono en camina kadi oɗo mo ganduɗa hoorema wiyete ko Amadou Ly Kawlakh jeeho Dumgowur Alpha ene wonde Yaya Samba Niang nan toon ɗo wonɗo e Dakar en camini kadi o mo ganduɗa ko Alassane Dia ene wonde Aliou Dia e Amadou Tidiani Dia en camini kadi Coumba Gangué en cammini walla en cammini mo en juurimo an nene ma an wiyam en cammini yimɓeɓe fof no didorino yeeɓiyankoɓe ɓe nde wonno sa ƴetti big e fof aɗa limta sehlaɓe ma tawat ɓe kewani o wiide tan min beltima ay gila mbattumi adde nde ɗo yewtere elle ko hannde ɓuurmi weltade e yewtere nde par ce que aɗa won noon nde ɗo yewtere ene waɗi kaddi aɗa en garano ɗo tan eɗen jewta kodiri kongo mais ɗum ɗo ene yiyo ene memo emi ñaago Allah no yo Allah junnu baɗa amin may wona pergittal ala min jiɗa seesude ma kam par ce que temps o ene rabbiɗi mais wonko min jinno kam ko heewi mbaɗen ɗum développe mais mbaɗandi ma artuɗo ene ko ɓooyani e konngol ma cakkitigol kadi e ko mbaynotoɗa bandiraɓe eyyi ko avant tout ko jarnade on onon waɓɓe sababu ha garmi ɗo hannde ƴettude tamunenam joddeyam ɗo vraiment eɗen mbadda émission ko jarnade on aussi yo Allah junnonoɗo plateau Allah junnon aussi e Piindi TV e aussi jarnade sehilaɓe bandiraɓe fof guila garmi ɗo wonduɓe yam Alassane Guisen Abou Sy en Mamadou Samba Diallo en Malick Guisen donc haɓene daari hen guila jettima tan haɓene daari hen Dieynaba Camara ko wayno Yoro Sow en kamɓe fof haɓene daari hen vraiment haɓene puusa e sans oublier directeur général monsieur Diop kanko ni guiɗimi joddade min jewtide affaire projet o donc kam fof ko yimɓe vraiment dariɓe e aussi puusoɓe affaire o eyyi heddi ko noon eɗen mbiya ɓiɓɓe fulɓe tan yoɓe nangodir no feewi eyyi ɓe lawƴa ɓerɗe ɗe ɓe gona neɗɗo goto sibu kala ko jaggodir tan jogoto doole kadi huule ittane gueɗal yoɓe nangodir tan ɓe lawƴa ɓerɗe ha laaɓa ɓe nangodira ɓe ganda enen fof ken gotum aduna to jiiɗa ɗo hay batte wonani abada hunde fof ɓennat donc soɓe nangodiri tan ɓe gandi ɗum ɗo koko ɓennata monuma fof waɗi ko foti wadde ko tan hay goto tampata eyyi ko noon tan sinnare e jaggodiral e aussi on beltanama a mennataka min mosamo afagalle wona ñomdirde afagalle law l'espagne feeñi afagalle yo Allah wat jande jiital e ɗum ha gongol eyyi vraiment bandiraɓe mbaɗa wonde weltare no feewi comme no mbiɗen ni tan bacca ko suka moƴƴo intelligent joguiɗo haqqille ganduɗo ko aduna o yahata saabu neɗɗo aɗa wawi bewde kolla bonneɗagal kono ɗum kanko ala e makko Samba ko yimɓe muɗum hanki o ɓuuri jaggude sah Samba a meeɗa yiide mo taw a yiidani mo yimɓe makko hanki ɗum ɗo ene jeeya ko welimi no feewi hamin ñaago tan yalla jokkit projet o e dow jaam kala ko coyniɗa hen yalla waɗane to ɗum ɓenni noon en calminat hono musidɗo meɗen Abou Sy a weltanama no feewi en calmini kala gonɗo e mouvement yakare leydi en calmini ɗum en goppani hay goto so ɗum ɓenni noon kawɗa ha mi weltanimama no feewi aɗa wiya maaro so ala cakkude tehmat e min nene yewtan nde sa ala ɗo tehnat en beltanima Thiat Mignam Thiat So joom le 24 inchallah e le 24 ma wel aduna o fof ma ar ma tawe saabu ko suko nehiɗo bobo joom jamanu yonta e so ɗum ɓenni noon en beltanima hono Alassane Sow min beltanimama no feewi ɗon ndeweten noon calminen kawamen Abou Diop tata Leyla buju meɗen e lowguel ɓumguel meɗen en beltanima fof merci beaucoup
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma